Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، يقول مولانا عز وجل في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. وقال أيضا: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، القائل في أحاديثه الشريفة: أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله، أو كما قال عليه السلام. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أحب إلى الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله الصلاة على وقتها. ثم قال: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. ثم قال: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله، أو كما قال. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude haanaaɗo yetteede on, ɗum ko Allah. Waɗanno en ko o waɗani en sifa o neema mo o waɗani en ɗo, mooɓondirgol ka juulirde, juula waqtu geeƴe julde jama. Wo kala juulɗo waqtu geeƴe julde jama ka juulirde, baraaji makko hino fota wa naafuɗo feccere jemma. Yo Allah okku en nden moƴƴere ɗon. Allah daali ka deftere makko, ɓaawo en yettude mo, kanko ɓuri handude ko yettaa kon. Wo anndee dey, julde nden nde laatiki e dow gomɗinɓe ɓen, ko farlaa ɗum, happaa ɗum, ko oleer ɗo juuletee. Waqtuuji ɗin fow no jogii ko honto juuletee, ko honto fuɗɗata, ko honno lannoyta. Ko wiyetee al waqtul mukhtar e al waqtu daruri. Waqtu suɓaaɗo on e waqtu wonande on jogiiɗo lorra. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, enen ɗo fow en maayay. Si en maayi kadi en fow en hasiboyte. Ko adeteɗen lannditoyeede e golleeji meɗen ɗen fow yawmal qiyamati ko fii julde nden. Wo si julde on tigi nden moƴƴi, wo haray denndaangal golleeji makko ɗin moƴƴi, yo Allah moƴƴinan en julde men nden. Si tawi nden ɗon kadi nde woñike, nde ɓoylike, wal iyazu billah, wo haray ko lotti kon boni. Yo Allah dandu en. Ɓe maaki wo assalatu, julde nden, imadu din, ko kayre woni tugalal principal wal ngal wonande diina kan. Faman aqamaha faqad aqama din. Kala ñilnuɗo julde nden, haray o ñinni diina kan. Wa man hadamaha, wal iyaz billah, faqad hadama din. Kala mo julde nden kadi yeebori, ya anndu a yeebi diina ma kan. Fii honno ko ɗum adeteɗa lannditoyeede. Farillaaji ko Allah farli e dow meɗen kon fow ka hoore leydi ɗo ɗi farla si wonaa julde nden. Julde nden Allah nulu Jibril yo aran Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe yaha ka kammu, ko ton o farloy julde nden e juuɗe maɓɓe, no anndirɗen non waqtuuji 50. Ɗum ɗuytira seeɗa, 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 haa lutti waqtuuji jowi. Allah ɗuytani en golle ɗen, kono o ɗuytaari baraaji ɗin. Allah ɗuytani en golle ɗen, kono o ɗuytaari bakkaatuuji ɗin. Sa juuli waqtuuji ɗin jowi, hiɗa mari baraaji juuluɗo waqtuuji ɗin 50. Sa yeebi waqtuuji ɗin jowi, hiɗa mari baraaji yeebuɗo waqtuuji ɗin 50. Bakkaatuuji ɗin 50. Barakallahu fiik. Yo Allah waɗu en timminayɗo ɗi waqtuuji ɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe landa, ene golleeji ɗin fow ko honɗum ɓura yiɗeede ka Allah? Sahaaba ɓen landino, golle ko wona golleede kon fop. Juulugol, hoorugol, hajjugol, ittugol zakka, ɗiggangol neene e baaba, jokkugol enɗan, moƴƴintingol hakkunde haɓuɓe. Kala ko annduɗon ko dewal kon fof, ɓe lannda ko honɗum ɓura yiɗeede ka Allah. Ko lanndal labangal. Ko wona waɗeede kon fof, ko honɗum Allah ɓuri yiɗude. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaabi lanndino ɓe ni wo ko assalatu, ko julde nden, ala waqtiha, e leer mayre. Juulugol e leer no juulirte non, golleeji ɗin fof ko ɗum ɗo Allah ɓuri yiɗugol. Yo Allah tawara ko e leer wonɗen e juulude. Ya anndu ɗo ko ɗum ɗon ɓura yiɗeede. Si a heɓi feere, ko ɗum ɓura yiɗeede. Si a heɓaari feere kadi, anndu kadi ko ɗum ɓura yiɗeede. Haray ɓadondire nga, inchallahu, ɓe habbinoɗen ɓen hewti, inchallahu, ɓe wona yeeso ga. Haray ko ɗum ɗon ɓura yiɗeede, juulugol waqutu on kadi hara ko e leer makko. On say lanndi ɗon, o lanndi kadi, o inni, ene si ɗum ɗon feƴƴi, haray ko honɗum kadi ɓura yiɗeede? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki wo ko birrul walidayn, ko ɗiggangol neene e baaba. Ɗoftagol neene, ɗofto baaba, ko ɗum ɗon hikkondiri so tawi julde nden feƴƴi. O anndi ɗum ɗo no yaade ka Allah daali toon ka Suratul Isra, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Joomi mo ñaawi dey wondema wata o rew si wona kanko. O watti yeeso ɗo, "Wa bil walidayni", yumma mon e ben mon, "ihsana", ko yo moƴƴo e maɓɓe kadi. Ko farilla moƴƴagol neene e baaba, ɓe woni julɓe, ɓe wona julɓe. Yiɗuɗaa ɓe, a yiɗaa ɓe, ɓe welay ma, a welataa ma, ko yo a moƴƴo e maɓɓe. Jooni noon, gollal ɗiɗaɓal ngal Allah ɓuri yiɗugol ngol si julde nden feƴƴi, parce que ɗum ɗon ko kanko jeyi, o watti ɗon honɗum moƴƴagol e ɓee mawɓe ɗiɗo wonɓe sabu haa woodaɗaa e hoore o aduna. Baaba en maa ko ɓe kaani wo, yumma maa ko ɓe kaani maa ɓe raɓɓiɗi o, ko ɓe woni sabu haa hewtuɗaa ka hewtuɗaa ɗo. Lanɗo ko o laami wo, ko o laami, ko mawɓe makko ɓe woni sabu ari ka aduna ɗo. Marɗo on ko o mari wo, ko o mari, ko mawɓe makko ɓe woni sabu ari ka aduna ɗo. Ganndo on ko o janngi wo, ko o janngi, ko mawɓe makko ɓe woni sabu ari ka aduna ɗo. Yo Allah waɗu en ɗoftotooɓe neene e baaba. Ko ɗum ɗo woni gollal ɗiɗaɓal ngal Allah ɓuri yiɗugol ngol. Lanndii ɗon o lanndii tammal ngal kay ko honɗum si ɗum ɗon feƴƴi? Nelaaɗo maaki ko waɗu jihaadu fi sabilillah. Ko waɗugol jihaadi fii yo laawol Allah ɓantora. Hara na no woɓɓe faamiri fewndo ɗo jihaadi tun, ko yahugol fettinoyeɗaa. Na ɗum tun woni jihaadi, ko ya fuɗɗor hoore ma taw. Jihaadi araniri ndin, ko ya eto ko Allah innu ma wata waɗu kon, hara watta, hara ya waɗi jihaadi. Etoɗaa ko Allah innu ma ya waɗu kon waɗa, hara ya waɗi jihaadi. Etoɗaa hara o tawaari ma ka o faalaaka ɗon, etoɗaa hara o hattaaki ma kadi ka o yiɗi ɗon, hara ya waɗi jihaadi. Ko ɗum ɗo woni jihaadu nafs. Sa ronki non hoore ma, wata noddoygol goɗɗo. Sa feƴƴi ɗon, ara ka sonnaajo on, ara ka fayɓe ɓen. Ko honɗum mi waɗani o muqaddima ɗo, ko wona e yewteede hannde ɗo, ko Oustaz Bachir yewta en ɗo jooni, ko honɗum no woni ñaawoore on neɗɗo yeebuɗe nde julde ɗo? Gollal ɓurangal yiɗeede ngal ka Allah, en anndi ko julde nden, ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam lanndano. Ko ngal ɗon kadi adeteɗaa lannditoyeede yawmal qiyama si a maayi. Jooni non, sa yeebii ɗum ɗo, ɗum ɗo boniriima, ko honɗum woni ñaawoore ma? A woni keefeero, a woni naafiqiijo, ka a woni faasiqiijo, ka a yaltii ka nder Lislaam? Haray ko o réponse ɗo woni ko nanten jooni e juuɗe Oustaz Bachir. Miɗo toro Allah yo Allah hawrindin ɓe ko yaadi e deftere Allah e sunna Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم.